men no darne meɗen e pinale gollal bandiraɓe ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami monen mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗat ɗo hande bandiraɓe mi wi on jaam hiire mon malla mi wi on jaam ñalle mon nde wonnoon ko noon aduna o lelori wonto waɗi jamma wonto waɗi ñalawma kono noon ɗo e lamorgo sénégal mbiyeten ko jaam hiire mon si kala en garti yewtere men pinal hanki e hande kono noon kadi en gaare e daawal kesal e mbaadi kesiri ngam addande on hirde jamma samedi ko yewtere moɗon hirde mon ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami ton gonɗon e ton gonirɗon kala oɗon beltoron nde ɗo hirde nde ganduɗa nde Piindi TV hokki on kala ganduɗa samedi ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami batton haqqillaji ga ene ma yewtere mon pinal hanki e hande arano ne mbaadi hesire ngam weltinde pittali moɗon sikala eɗen jaade ɓinguel meɗen Moussa Nia kono kadi men jaadi kadi e bandiraɓe meɗen inchallah so lamɗo jaaɓi ko ngal ɗo woni dawanal men gadal eɗen jaade groupe Ngatamaare so wiyama groupe Ngatamaare lewru ala fayode oɗon gandi ko Saly a Haruna so tawi en pullirima Saly a Haruna wiyata ko hanaki waɗa hen gati eɗen gandi ko ɓiɓɓe fulɓe daraniɓe pulago gam yewtude pulago ngo ɗum noon eɗen mbiyaɓe ɗo bisimilla ma Saly Diaw kono bisimilla ma kadi Saykou Ndiaye gorko mo duguel ko on jagganen hoddu ndu ala no mbaɗaten so wona dokken Saly konngol o salmina bandiraɓe o hokken morso gartane yewtere hen bisimilla ma Saly eyyi jaam hiire moon bandiraɓe sehilaɓe caggal jettuɗen Allah kadi en juulani Allah sallallahu alaihi wasallam en jetti kadi nene e baba en jetti dendagal fulɓe yeɓoɓe oɗo Piindi TV ko yettere Allah no fewi kano mi yettere Allah donc en jettima an Tidiane Yatou e miñimen o vraiment yettere Allah no fewi donc hande inchallah rabbi oɗo émission hande welal no fewi tawno ko wowɓe huccidirde kadi kuccodirɗo henne kadi ndeysan inchallah non bisimilla Saly Saykou Seydi ndeysan bisimilla yo koyne Allah jomom en pulorima kadi malal jomom en puɗorima kodadema se eliman sire torodo sama ngari jamma on torodo ko joom dalilo delorol fiɗi moli jalta sammota ko abada ayo umoroyam se kanko woni joom dimari koy kanko woni joom konu dimari koy jabboji gulli gawoji gelal umaroyam ko dadama kanko wino e hey non fuuta kaɓe ɗe sen dañi gurden sen mayi naten aljanna moroyam damgay ñanar bo soy lao ko dadama se tal ndeysan olomtini Seydou Nouro
jom yo Allah suuren Seydi Nourou lomtini Muntaga Madu Muntaga ha bammadane Seydi Nourou talgede Muntaga yeyi jom kasu kay lomtima jom bilaya Cerno Bachir Amadou Muntaga Cheikh Oumar Foutiyou bambum Cheikh Oumar Samba Downo Toroda ndeysaan mbeɗa juuro galle Alpha Mamadou Alpha Seybal Alpha Salluɓe feri fayi wocci jeeri mbaye jammun tijaniyato debbo cuballo ko mbiɗa tigi tigi Saly Diaw machallah ɗo puɗɗorɗa ɗo ko ɗon ɓayde puɗɗorɗa ko Cheikh Oumar Fouti Tall yen kiire barke makko Pinal kadi e barke makko min mbiyamo Tall eɗen gandi gorko pullo tigi ligganima dine l'islam kono ligganima kadi leñol fulɓe ngo han haaltini ala no mbatten so wona dekken Moussa Nia mon fils jam hiiri jam hiirema Tidiane Sall en calmini rendo fulɓe ngo kala en calmini groupe Ngatamaare Salle HAAL no fota barakallahu en calmini kamɓe kala to ɓe mbawi wonde en yii to udditirɗo manan diɗon noon Cheikh Oumar Foutiyou kono subaha jomguro Allah sarata ko yennore wonno bamarankoɓe woni cinkale men fota barakallahu ko basoɓe en juuriɓe woni yaaɓe kamɓe koye kuuɓal e sernaɓe e halifaɓe diine halifaɓe ara kala fota barakallahu premier numéro ko soirée culturelle ɗo mbiyani jamma aset jamma samedi ɗo e Piindi tigi tigi jarama Moussa Nia ala no mbatten so wona garten e Saly so wiyama Saly tan noon wiyete ko Saly e Harouna min puɗɗorto noon wiide ko Harouna woni eyyi cilɓe mbawi samma ko janono jillu seeɗa to e mbañ cuuɗi men mbañ haaju seeɗa kono mbaɗani ɓoyata ara tawno wonko min gone dow mum ɓoyata ara inchallah Tidiane tigi tigi Saly ɗo e Piindi TV wiyata ko hande woni ɗo guila min puɗi Piindi TV kala nde min nodduma ɗo tigi aɗa dañi ganduɗa disponible gam wawde notade miɗen hamin jarnoma oɗon banggue kono hande kadi garɗen koye dawal kesal gam yewtere nde ganduɗa ndemen jaltini nde yalti koye Pinal Hankki hande kono kadi watta kadi ganduɗa ko jamma aset gam ganduɗa hirde pulago weltinde fulɓe foof min noddi on groupe Ngatamaare yo ar udditane min holno wayama e holno jiruɗa ɗum eyyi ko weltare mawde nde tawno ko aadi bile aadi saade ali ɓuuri fijjude aadi nde tawno kala kadi mayta sababu kadi yettata Allah tawno hono mawni men moƴƴo hono Abou Samba Diop ko ngawle ngarago wuuro Penda Moussa Boukari yewdini Samba ten ƴelayranrange donc kadi ko enɗam ko cehilagal no feewi donc on sababu kadi aussi yo Allah uppo on sababu e donc ko hunde weltare mawde kadi ko télé mo ganduɗa hoorema vraiment min jiiru hen koye amen no feewi tawno ko kala ko wawi waɗede pulago maɓe gara ɓe daro hen minen aussi ɓaali ko ɗum min jarani e leñol aussi kadi minen aussi il faut min jiiru hen koye amen donc ɗum kadi ko beelama mawɗo ɗum tagui minen Piindi TV vraiment ko télé amen dal kala ɗo noddi min so jagui min goppal min gara Tidiane jarama kono noon kadi gartaten koye carrière musique moon machallah min gandi kon daraniɓe pulago ngu daraniɓe kadi yewtude Sénégal e monde entier yo Allah nawa ɗum yesso kono noon oɗo saaha noon ene deeƴi seeɗa min ganda noon ko saabi ɗum eyyi aɗa andi ko liggey tan aɗa andi kam nalankagal ko liggey tan aɗa yimɓe tout le temps jayima tan nayima tan cikkata marawa kadi ko non mais taw artiste woni koye liggey e donc nalankagal ko noon par ce que heñade yalta e média ji walla taw ala won ko yen mbiyeten bagage nalankagal waɗi jeeyi ko répertoire répertoire mawɗo il faut lemmina ha heewa donc no belɗa fof mbaɗa hunde kadi jalta seeɗa donc ko liggey tan wona noon machallah alhamdulillah bila min joni noon kam inchallah fuɗɗima yaltude seeɗa donc ko jiiɗen ko inchallah min kolli ɗum kadi bandiraɓe no feewi quoi inchallah ala no mbatten Moussa Nia hade mabɓe artude morceau goɗɗo mi hokkuma saɗa jogui namdo faade sa e wonon tigui soirée culturelle o Tidiane Sall eɗen gandi to tijjahu onde wono no mbiɗen ni promotion des jeunes artistes promotion de la culture jonda ko fina tawa men e mogiyankoɓe men nalankoɓe men hande noon eɗen mbawi wiide nangue gue fuuɗi holto ɓe fuɗiri fa tabarakallah guila ngawle garande guila ganduɗa ko fina tawa guila dingre Fouta kono hande nena tacca maaje Ngatamaare nena tacca maaje Saly Diaw yaade wadde représenté Afrique yaade wadde représenté Fulani min mbiyata fulɓe min mbiya communauté Pulaar fof sandi holto faya eyyi faya ko to e Burundi to wiyete Bujumbura inchallah bi festival mawɗo mo toɗɗoɗen hen beelama yettere ala kadi no feewi
cuɓeɗen hen vraiment pour wadde représenter le Sénégal ɗum ko weltare mawde no fewi Moussa vraiment ko weltare mawde no fewi machallah donc liggey foof mo jiiɗa e aduna kadi aussi neɗɗo jogui hen ko wiyete ko fruit donc ko yettare Allah no fewi sa liggo tan tout le temps ngal hadat jombanima hen donc kadi ko hunde ganduɗa hoorema vraiment ko liggey baɗnoɗo guila rawandeya donc Allah waɗi kadi aussi en jalti hen donc machallah ɗum ko yettare Allah no fewi kadi ko teddugal pulago fof no wurno Moussa eyyi tigui joni o hokkanen morceau goɗɗo mbawen jokkude yewtere nde Saygu Seydou Bintero Baat Allah ko waale Futay Kumaru mama dam gay lemun bosay law happy laabe toro yi belgal di igudi bel munde dide bel lamade halay bel lambe jigobe mbon suska laba jeri laba lami laba lami taw suska bolale saygu Brero Mudeli maja jawo jere ko kalajo ko mo deme dir wura dama sama congel bayni mi ko lebu demba mbalmi ko mulewe du jeri yo awgal wen walo beli ko dangore malalu semmere mo juwi gafoyolo mo ñayi cele de do sona tan suad mabo mu ba de mulewe jeer jew ibakan ibrahima sama ko di kan yo on ko seynam moyam enjay funage hinage rewi worko Brero chungila chimboro ja Ismaila Sheri bonko misalminima sila bam torodo uleysi sile bo karde bo moy mojol maji kumba igollo takoy igolodi salu jama penda uro mumin teddi jaba o nede benina be bango sayku yes Koyri me dane mayo Chibe chochade koy dane mayo Galol tambi tongo jemayo koy dane mayo Tijani yatu sedi sao Debo mo hondol de buru bubu Fali ngoy bubu jeo Mele mi Josena Talim samba sayu samba ngiro di ambe mayata dama legi tiri farmal debbo cubalo rugi babo el sal dego mo tibere sire tigrene Mariam Bure gayo sa Ser Ndiaye Racine Seydou Binta salama Chamdallah miyaro Amadou Mal Malik Bokar Jaltabi Yayo eri Jomba tegi mo ci musamba dodo idi dai salama tijani tigi Saly Diaw machallah en calmini Zeynaba ɗon ko mawniraɗo salminama juuraɓe en calmini bandiraɓe daroɓe ayaw Piindi TV ha joni gonen tan koye hirde meɗen aset wiyande samedi soirée eɗen jaade Saly Diaw ɗum noon ɗo Moussa Nia acciri ɗo ko ɗon ganduɗa gartami noddedema Burundi ganduɗa ko weltare ɓiɓɓe fulɓe foof ko teddugal men kadi enen foof min ndendema weltare nde kono holnoɓe jiiruma haaɓe nodduma eyyi aɗa andi ko festival ko hunde ganduɗa hoorema ko
ko nata kewɗe gadda hen taw caggal e mbaɗi ɗo clip goto vidéo goto ni wiye awdi jimaten leele ɗo comme oɗo morceau donc rawande nde en jetta kadi Allah en jetta vraiment sababu no fewi hono Moussa Oumar Sow maire Walalde coordonnateur du piment donc rokkoyno ɗo en moyen jonɗo vraiment jaaden ɗo Walalde tunen clip hakkude Walalde e Dungel clip o noon tunen ɗum koye tan ganni taw noon daw ndungu tooɓi huuɗo ngo fuɗi waɗi fayida no fewi donc tournen ɗum koye hakkude Dungel Siwre Winderi e Thieli Barkeji e Dungel donc clip o noon nanna e festival goto e festival Sika to e Burundi donc fodde 325 artistes clip o yalti hen ɓe ganduɗa groupe oto jeeya donc ɓe namno haɓe gaari ministére de la culture donc ɓe noddi min ɓe namni min ɓe pawi clip o mbi est ce que onon gonɗo min mbi eyi donc mbi vraiment groupe o ne waɗa nominé pour wadde représenter le Sénégal e to e Burundi festival Sika fodde nogasi go pays ene porterol donc ɗum ko yettade Allah no fewi donc nouvelle o nami ɗum ne kadi aussi j'étais vraiment très content kadi ɗum bettani ɗum tawno danaka sa liggo tan ko moƴƴi sa ligguima tan towtata tan aɗa nden filmi quoi donc kala ko mbaɗɗa tan ko moƴƴi aɗa jombatama hen ko moƴƴi ma tawa hen ɗum tagui vraiment min so yaltine vraiment mi joni weltade no fewi festival o ko gownoɗo wadde chaque année malla ko c'est la première fois non chaque o woni 16e édition mais Sénégal meeɗa tawede hen Sénégal meeɗa yaade kilibaji mbaɗa ɗum ɗo tan ena par ce que on kilib sa ƴeewi kolli tan mbaɗi ɗum kolli tan e dande mbaɗi ɗum kadi koye nder Gane e nder Fouta donc kamɓe ɓe ƴewata ko affaire traditionnel o ɗum ɓe ƴewata ko affaire Pinal e festival o haalata ko affaire fina tawa men cosan non fof cosan mum donc ɗum tagui clip o yalti hen kadi ko c'est la première fois Sénégal ne waɗa représenté par ce que ɓe tawi musique o vraiment ko hunde wonde fayida kadi ko musique pulaar ko tigui tigui quoi donc après groupe o yalti hen quoi morceau ko morceau traditionnel traditionnel comme oɗo morceau jiimat ɗum leele ɓe mbiya ɗum ko awdi eyyi titre morceau mbiya ɗum ko awdi woni oɗo morceau quoi min jima hen ganni men Hankki jima hen koyle min jima hen gankule mbifni time sakeji min jima hen beeɗi jima hen ko hunde ganduɗa hoorema sa yima ɗum colli tan ti sa ganduɗa hoorema gonɗa ko nder Fouta donc kamɓe en tant que des connaisseurs de la musique donc ɓe ƴeewi affaire o ɓe gandi vraiment ɗum ɗo ne yalno elimine haydi 10 artistes ɗi jeeyi après noon aussi min cuɓa hen quoi holno wayema nde nodduɗa weltare rek Tidiane weltare mawne tawno narankagal aɗa andi ndeysan en mbiya toujours narankagal ko ɓocogagal walla yimɓe ko ganda surtout ma leñol men par ce que liggey ko beccal ngal ganduɗa hoorema vraiment ma sinke yonne ha fewan tawno il faut kutorto ɗum wona halbalani tan ɓuri wonde fayde donc oɗo moto jimaɗo tan hakkude Walde e Dungel so yaha ƴettoyi prix ganduɗa hoorema to e Burundi donc ɗum ko affaire mawɗo donc ko noon tigui Moussa Nia no gumi wiide ni tan mbimi enen ko joguiɗen ko hunde mawde enen joguiɗen ko kanŋe joguiɗen ko jamande wonnoon so wiyama fina tawa men wiyama culture men tan so tawi ganduɗa a yawi ɗum tawan ganduɗa a timani e dow hen kono joguiɗen ko eɗen poti jaggude tan ha tiiɗa gati ko hunde mawde ɗo meɗen kono Tidiane to mbiɗa ni ene waɗi original enen eɗen jogui originalité ko moƴƴiyankoɓe men nalankoɓe men ene mbawi wonde taw jiggoyani Saly Diaw en soɓe tawi ɓe mbaɗini hen musique mo ganduɗa occident hande ɓe cuɓere ande ɗuɓe ƴetti ɗon ko paysage o donc koɓe jimat ɗon ko jiiɗa e gaga e jiiɗa musique aji fof nanda e ɗi oɗon musique fulani ko yetteralla mais Saly en tant que maire wadde voyagé artistiquement so wona Mauritanie e Sénégal musique non mi yeehi festival kewɗi o Togo min jeehi Burkina min jeehi Mali festival kewɗi min jeehi aussi to wiyete Gambie en min jeehi représenté Sénégal e pays kewɗi heddo noon ko communication wonno heeɗa comme joni ko Piindi ardi ni nen par ce que Piindi alano donc pour yimɓe ganda ɗum ene hamni seeɗa kono minen min liggo min jaaha vraiment e Afrique kewɗi quoi festival kewɗi min jaaha raftal nde avant Covid o min jahno ko festival goto wiye ko Fescompte au Togo ko festival ɓurɗi moon des festival uji Afrique de l'Ouest rendini ko pays nayyi rendini ko Mali rendini Burkina rendini Bénin rendini Togo min jeehi hen min joui Cotonou min joui Lomé Burkina min joui Mali min mbattuno mawon hedde 27 jours vraiment on kadi ko festival kadi tindi e daari ɓe jahata koye ladde ɓe mbaɗa comme genre fodi kaw ñiiri ɓe kuɓɓa leɗɗe donc ɓe jeeɓi kadi vidéo kadi koye vidéo am goto ɓe jeeɓi vidéo amen goto min mbiyata comme genre hirde ni ɓe jeeɓi ɗum kadi aussi ɓe mbaɗi kadi nominé groupe o donc min jeehi hen kadi ɗum kadi aussi ko yettade Allah no fewi quoi vraiment mais hol particularité oɗo festival par rapport e ɗiɗon fof ɗi mbaɗɗa participé oɗo ɓuuri mawde tawno oɗo ko festival mawɗo nogas go pays so petit toon ne waɗi anglophone ne waɗi francophone so wiyama tan ngal hoorema kadi ko fulɓe kadi tawete toon ne waɗi fayida surtout kadi fulɓe wonɓe au niveau de Burundi e Rwanda kadi jogui weltade no fewi tawno
groupe pulaagu ummotoga Sénégal arton kadi e jeehi weltade fewi ndino sa yi Ngatamaare tan ɗum mbaɗa kam ɗum ɗo kam ko pulaagu Ngatamaare sa yi Ngatamaare tan a wiyata ko il faut ƴeewa andude holko woni e nder Ngatamaare donc ko fierté mawɗo e ɗo festival mawɗo e tawno Burundi ene woɗɗi en par ce que ko Afrique mo ganduɗa ko Afrique de l'Est mo sikki Afrique de l'Est ne woɗɗi donc yaade ha ron kadi aussi pour nawde kadi gandi min e Pinal men ɗum ko fayida mawɗo machallah vraiment joni alan matten mo o total men morceau goddo tan après bene bane men hay ko morceau dabbo tan la andi ko jiɗirmami bandelam jikkuma jiɗirma wona mere day jiɗirma men giɗam seylam Allah andi ko jiɗirmami bandelam jikkuma jiɗirma hiwona mere day jiɗirma jiɗɗo mo yaani julɗirim ɗi tedɗi handi hoore mum e kadan mere kayiɗaneno sey laabam dental subalɓe on jenani mi tudunde subalɓe hayo eyo kawral subalɓe tubaloji dane ma gawne ya jella on jenani mi debbo tubalo miskumbu ñaayi ɓingel mali bobo salam alema Jeynaba Jibiyel Korka Kaji Farba Samba Farbu bu Amadou Bubu Ndiak Hamadi Malado on jenani mi eo torodam no wali noa hayo Seydi Cilel Binta Hamad Farba Samba Amadou Bubu Junub Tanum Samba o mi salminima Alassane Tanum Samba o salam alema ko jikuma tan jiɗirmami mere kay yiɗa neɗɗo min kawi min kandima noon min kooti gambe ndebam garlire way wargo ha fedama erga salmini babo jumjamal tigi ko noon Saly ndeysan ko weli yonata ko noon Alfaydara no sowna ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha weeta eɗen gandi hoddundu machallah ene weeli kono mbiɗa sikki tan eɗen mbaɗe signal Saly min mbiyata joni tan ko konngol ma sakket so tawi holko jiɗɗa haalde komin namda himen e gadi hol surprise aji ɗi puɗɗa nawde e festival he ton eɗen jiiɗi vraiment to ñanatu eɗen jiɗi nawde toon waɗi fayida taw eɗen jiɗi nawde toon kolli men e dewde ñañuji sen dañi eɗen jiɗi nawde par ce que kamɓe won tan koɓe ƴettata e en charge on kadi ganduɗa ma ɗum ko a ƴetta ɗum en charge donc eɗen ñaagui hen mbaɗi erago e ballal fulɓe foof kala hen mbawi wadde junggo mum e guilay koppareje ha e miijo mum ha e peeje mum e foof eɗen ñaagui hen ballal no fewi e tawno wona enen quoi ko pulaagu ngu donc so tawi pulaar yimama toon hannde ganduɗa hoorema e yimɓe nayi to cosaan men ma weltare waɗa no fewi cinkama tan ganduɗa ma sukaɓe ne mabɓe fayida cacci pulaagu normal vraiment so nawama toon e corumen ɗe ñañuji ɗi ɗum ko hunde wande fayida donc ɗum tan woni eragam ko ñagal yimɓe kadi aussi yo mbaɗi hen juuɗe men festival uji ko hunde wande fayida e tawno ko hen yimɓe jiyete hen yimɓe nanate kadi ko hen kadi aussi kadi yimɓe jettinde leƴƴi men e leƴƴi jaltude culture mumen voilà culture mumen so mbiyeɗen keddoton e ko men ko en jaata hay nokku donc il faut ko yimɓe jaaha jiidira e affaire kewɗi ganduɗa hoorema woni surtout ɗo festival ko festival mo ganduɗa hoorema way kono ko échange culturel mon fof adda culture mum ɓe ƴeewa donc tigi ko ganduɗa ko pulaagu hollete toon ko pulaagu waɗe toon fati donc noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa ɓe juuɗe mumen ketti caggal kamɓe fof haaɓe poti jaggude hen beele ganduɗa so ɓiɗɗo pullo goto dañi toon ganduɗa nawi toon arara ko enen fof nawi ɗum noon Moussa Nia erangma ɓi fulɓe ko noon tigui ko drapeau pulaagu nawete toon waɗa ɗum représenté noon ko Ngatamaare no mbiya Tidiane en mais
soɓe jaggi hen haɓe poti hen jaggude soɓe jaggani ha poti hen jaggude te koɓe jaggoɓe hen inchallah eɗen gandi ha joni yontaɓe en keddi so tawi yontaɓe kalama hanki yontaɓe ne kaala hande kono yontaɓe kadi cuforten e janggo Saly e Haruna Ngatamaare waɗat représenté ko Afrique waɗat représenté ko Sénégal saabu sa wi pulaar mbiɗa ko Afrique en kaalani Sénégal waɗat représenté ko Mauritanie nde wonnon ma waɗa kerol no kewɗa wiide wadde mbiyen moyen ngaji ɗi ngala nalankoɓe men ko enen poti ɗum wallude ha ganduɗa woɗɗoɓe jetti walla woɗɗoɓe jeeya soɓe jeyama woodi ɗo jeyɗen gonɗo fitatami enen mbaɗi erago renndo fulɓe kala gujjoyi busappo temedere milliard million ala ko yaha wonde participé pour voyage mabɓe pour billet d' avion pour ganduɗa ko hébergement mabɓe ko waynone ko waynon kadi wasata ko koɓe jiiɗi wadde projet produit comme projet eko waynon eko waynon balɗe so gari majum hande nalanko pulaar fof jogui inspiration gonga mais ko moyen ñiwol ko ngala te eɗen jogui ganduɗa wawɓe wallude ne wayno leydi donc noon ɓeɗon walloɓe ñagama e ballal ɓe garto ganduɗa ko keɓɓirton ɓeɗo fota baraka tigi ko noon tigi bandiraɓe ɓiɓe fulɓe yewtere meɗen samedi soirée malla mbiyen hirde meɗen hirde aset mbiɗa sikki en gardama ha ɗo Moussa mbiɗa sikki a wayno toon wato exactement ɗum mbaynima ɓe jafnima foof koɓe jiiɗo yoɗani walla koɓe jiiɗo fewani mujibo wonno yewtede nde wonnon kaɗɗon yiɗi yewte eɗen gandi fulɓe ne kaari machallah ɗi kaari ɗum wonno mujibo assalamu aleykum Saly on jarama vraiment weltare moon no fewi vraiment on jarama no fewi kadi vraiment ko yo Allah hokku en tan nandirde Allah hokku en nande famde seeɗa goɗon mi Ibba Kane no heewi haalde Allah hokku en nande famde fulɓe Allah hokku en nande famde on jarama jarama Saly kono kadi jarama Saykou Gaye gorko mo Dunguel ko on tigui jaggannoen hodde ndu no mbiɗen nani ni tan yewtere men hirde aset samedi soirée ko Tidiane to Sar ene yaade e ɓinguel mum Moussa Nia ene oɗo hande wonno dawal men gaddanal kono Moussa mbeɗa sikki men gartu tan e plateau diajɓe par ce que eɗen gandi hol yimɓe ganduɗa heblaniɓe so noddama ɗo e Piindi TV yo gar tawtude hirde wane dani ma gar ɓiɓɓe fulɓe ɓe gar eɗen gandi ɓiɓɓe fulɓe ko yontaɓe rewɓe ɓe ñanto ha yooɗa mbaɗa cacci mumen mbaɗa cosaan mumen worɓe ɓe kadi mbaɗa dolokaji baaha gara kadi taaro ganduɗa yewtere nde Moussa ɓe cinka ɗum han hannirte wona firade konngol ma e wiide nalankoɓe kala joguiɗo orchestre mum ene andi ne wawi hirande pulagu ha pulagu welto ene wawi jokkodirde Tidiane Sall kala ɓiɗɗo pullo mo gonduɗa en tawi ɗo e nder Dakar aɗa andi no mbiɗen joni joni kalɗo yiɗi yewtede jiɗɗo yewtede jiɗɗo yiɗi fina tawa o ene wawi arde kala samedi ɗo e Piindi TV yadde nalankoɓe gana jewɗo pulagu jewrenno ko bisimilla moon Piindi TV ko Piindi moɗon e werta noon lesso yesso kono jarama Dawdo Moussa Dia barlitoriɗo dole mum fi sabilillahi gam ganduɗa daranade pulagol kono jarama kadi Abou Samba Diop bertanɗo fulɓe lesso e yesso eɗen gandi tigui saago makko tan koko yo pulago foof yaaru yesso noon jarama ɓiɓe fulɓe kala nanguɓe hen kono min salminan Diary Keita malla mi salmini Diary Seck on ko debbo mo Waly Diang tan gonno toon to France en calmini bandiraɓe foof Tidiane to Sar yaadede ɓinguel mum Moussa Nia Ngatamaare Saly e Haruna Saykou Gaye to oga banggue ko Thiat Walo Ibrahima Halilullahi aɗana gongade mata ko hoɗum ndu gongnam bandiraɓe ɗo yesso haalirde ko sehil moon guiɗe fulɓe kala Tidiane to Sar debbo mo hornolde Sare Niang Fally Bey Boubi Diori heddorango e molarangue hersi Allah yiyedeɓe bandiraɓe jaam furnague jaam hirnague jaam dow jaam less ha saaha goɗɗo so gano ñaawi ɗo e Piindi TV inchallah Moussa Nia on jarama bandiraɓe coliwel mi dori kadi jamal papa jom jamal Moussa Seydi Ñanga ndeysan caat bay waaro eo silabam combaan ca iyo camɗalam mi yarew rewoyi woodi bowe ɗoko kaaje tolo ceele camɗalam mi ya tawi ko seydi leydan pinen handamen jiloyoɗen di magu koye men jiloyoɗen di magu
koye men to darne meɗen e pinale gollal